O hawrita e goɗɗo cuusɗo Allah no ɗamini e makko, wii mo ni. O artira oɗo debbo, o wonda heen. Oɗo koye jina yahata, ko dewgal karmungal, ko heen o yahata. Juulɗo na foti hulde ɗum. Neɗɗo so diine mum ɓiliima e ɗum ɗo, hankadi ɓiliima tan. Goɗɗo o ko gondiniiɗo debbo karmuɗo mo tawa ko mushriku billahi, debbo mo alaa diine, kefeero, tawa ko juulɗo. On dagotaako mo, wonaa e kumal, wonaa e ko wonaa kumal. Enen habraama, wal muhsanatu min al mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, ko rewɓe ahlul kitabi en. Hoto ɓe ngoni? Kono mo alaa diine kay, mo ngannduɗaa alaa diine, alaa ko fiɓi, alaa hay huunde, on kay ko majus. On noon dagotaako. Aaya o jippi koye Marsad ibnul Ghanawi. Al Marsadul Ghanawi on ko sahaaba Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli mo Makka al Mukarrama li yukhrijahum minha qawman mustad'afina. Yimɓe wonnooɓe toon, heeferɓe ina lora ɗumen, tawi ngalaa no njaltiri. Nelaaɗo Allah yamiri mo yo yaa o yaltina ɓe. Falamma qadima Makka, aradat alayhi imra'atun zatu jamalin wa malin. Debbo joom mbaadi e joom jawdi are e makko, darti e makko ko wonaa ko dagi. Yo ɓe ngondu. Marsad wi mo ɗum waawaa wonde. Debbo o anndi waawaa heɓirde mo noon, rutti arti wi mo njiɗmi ko ndesondiren, miɗa yiɗ ma. Marsad wi mo mi jaɓii ndesondiren, miɗa yiɗ ma minne, kono no pawmi ɗum ko yamiroore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, muñanaa kam haa njaami mi yaha Madina. O iwi Makka, o yehi Madina, o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o habri mo habaaru debbo o. Sahaabaaɓe, so huunde meeɗi jolde tan, Allah nelat Jibril, Allah neli Jibril, jippini aaya, wii mo, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walaw a'jabatkum. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar." Allah subhanahu wa ta'ala wii mo, wata ndese onon juulɓe worɓe, wata ndese rewɓe mushrikuuna en, heeferɓe ɓe ngalaa diine, hatta yu'minna, haa ɓe njaɓa Allah. Ya anndu korɗo, wala amatun mu'minatun, korɗo juulɗo, aan dimo ndesa ɗum ɓuri e ma ndesa debbo, hay so ko dimo, kono tawa ko mushriku. Onon kadi rewɓe juulɓe ɓe, wata ndese worɓe heeferɓe haa ɓe njaɓa Allah. Maccuɗo gooŋɗuɗo, gooŋɗinɗo Allah ɓuri e mooɗon resondirde e on ɓuri resondirde keefeero. Ñalawma hannde noon, ñalawma hannde, ɓee ɗoo rewɓe wonooɓe, ɓee ɗoo rewɓe tuubakooɓe wonooɓe e ɗii mbeddaaji ngalaa diine, nganndaani jinnaaɓe maɓɓe, nde njibinaa koye popelaaji mbedda. Leydi ndi ƴetti ɗum, nehi ɓe haa ɓe ngoni, haa ɓe timmi, wi ɓe njehee, kono wuura on nayi mon, njehee nguurdoyee ɗum. Aan ko oɗo kawruɗaa, anndaa diine, anndaa Allah, anndaa annabi goɗɗo, anndaa hay huunde. Njahaa ngonɗaa ɗum haa wel ma, ngaraa tawa juulɗo, mbiyaa ngaree kumee hakkunde amen. Holi kumoowo ɗum humee ñalawma darnga waɗee jayngol? Holi gorko kulo, holi debbo, holi ceerno kulo kumoowo ɗum? Ngaree kumane on ngondi, a kumaniima debbo on, a wondi heen haa weliima tan, mbiyaa yimɓe ngaree kumane kam. Wala ya tuub, njalta heen, ndaarta hay so ko goɗɗo boom, so tawii koye maɓɓe njiɗɗa, ndaarta hay so ko goɗɗo, woppu mo, njaha ndaarta goɗɗo, mbiyaa mo ar naat e lislaam. Al abqa'u khayrun min al aswadi kullihi, ko furɗi kay ɓuri ko ɓawli kurum kurum. Ndentoɗen ɗe dewle karmuɗe. Neɗɗo koy so moƴƴi diine ne, so tawi ɓiliima e ɗe dewle, annda to fayi ñalawma darnga. Eywa, woni fonnoya ko noon. Miɗa heɗi, aɗa refta heen, reftiri heen haqqille ma aan, wata tesko yimɓe ɓe. Alhamdulillah. Kadi goopi, goopi keddiiɗi ɗi, dewɗi e ngol ɗo goopol, ndentoɗen ɗum. Ya anndu, juulɗo, so duumiima e sanngara, so maayi tan ko jeyngol fayi. Ɗum haala alaa. Noon winndira. Noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam habriri ɗum. Mudminul khamri, ko duumiiɗo ina yara sanngara, on so maayi ko jeyngol tan fayi. Jaroowo sanngara maaya yaha jeyngol noon, kanko e cuyoowo cerse foti. Gañi gañaaki. Kañum e cuyoowo lotiri foti. Gañi gañaaki. Ko bi mujarradu tan o suyi, kanko e jarɗo sanngara foti. Bi mujarradi tan o soodi kartal lotiri, kanko e jarɗo sanngara foti. Hay so gañaaki hay huunde. So gañiima wona bakkaat goɗɗo, jawdi karmundi nde o jogori hasbireede ñalawma darnga. Cerse noon ko jarabi bonɗi. Ko ngarmi Farayse ko, miɗa yiya yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbayi e yimɓe kono no haangaaɓe mbayi ni. Comci laaɓaani, comci moƴƴi ngalaa, tawa alaa ko waɗi ɓe ni so wonaa cerse. So finii tan, huudoo law yaha cuyoya. Ñande fof, omo sooda surnaluuji, omo yuurnoo, omo wiya so heɓaani hannde heɓa janngo. Ñande fof. Haa wona so teskiima hitaande he, ko jogornoo dañde e ko jogornoo jogaade fof, o waɗi ɗum koye cerse. So seytaane anndi jooni o tuuba, waɗa feere o gañoo seeɗa ko alaa faayiida, o wiya tawde mi heɓii jooni, ma taw so mi wattii tan mi heɓat ko heewi. Ma numéro mo suynoo o, gonɗo dow muɗum gañoo ko heewi, o wi ndeke min ma taw so mi wattii, ma mi heɓto, min ne mi heɓa ko heewi. Ko nii tan haa o natta wonde neɗɗo. Kono noon juulɗo ina walloo, juulɗo ina walloo. Kala nde ɓernde makko nde laaɓi, o felliti tuubde, so hawre jaɓanaaɗo duwaaw, so tawi lomtiima Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'aniima mo tan, so Allah haaji o fiɗɗoto heen. Oɗo cerse, ngoɗɗitoɗen ɗum. Oɗo lotiri, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na fawee heen, ɗi pucci dogooji na fawee heen kaalis, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na pawee heen kaalis, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɓee ɗo fettooɓe bal ina fawee heen kaalis, gañiiɗo e mo gañataako, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ngoɗɗitoɗen bileejo, bileejo ko keefeero, bileejo ko keefeero, bileejo hay so juuli, hay so hoori, ko keefeero tan, jaɓantaake hay huunde. Wata wi aan ko ɗum mbaɗata meccal, dartu meccal. En ko wonaa de eɗen njawani Allah ko rokki en ko. Aha. En njawanaani Allah ko Allah rokki en ko. Eɗen nganndi o rokki en haa heewi. Nde araa ɗo adan nde o wii nde, en potaano ni so en ndenndi, jogiiɓe haaju e ñiiɓe potaano ni. Nde araa nde e 74 no wii ni, en potaano ni. Nde wonnoo joginooɓe haaju e ñiiɓe, ɓeen potaano ni. Ɗum waɗi nde ndennduɗen ɗo nde, ndeen en potaani ni. En njawanaani Allah noon. Allah walli, Allah ɓeydi, Allah rokki, Allah moƴƴani, Allah moƴƴini, Allah fewnini en. Allah jaaraama. Kono haa jooni noon, haa jooni noon, njettiren mo ne kadi ɓeydaade jogaade e nii haaju, e ɓeydaade fellitde nii, e ɓeydaade darananaade nii, e ɓeydaade gasde e nii, e ɓeydaade anndude ko nii woni ko jogitii hakkunde men e Allah. Ko nii woni ko feewnata hakkunde men e aduna. Ɓeydoɗen anndude ɗum. Juulɗo so tawii alaa diine, alaa aduna. Juulɗo so alaa diine, alaa aduna. Juulɗo wonaa keefeero. Keefeero woni kala no waawi dañirde aduna, kala no ooñori hatta mo dañde aduna. Malfisaaɗo woni kala no woopiri Allah, kala no ooñori hatta mo dañde aduna, kono wonaa juulɗo malaaɗo o. Juulɗo malaaɗo o kay, so tawii tan o moƴƴinaani diine makko, o dañataa aduna makko, omo fadaa to laahara makko, omo jarribee ga aduna ga, o jarriboree rafi celle, o jarriboree baasal, o jarriboree wiyeede e waɗeede, fiyeede e hertineede. Ɗum ɗo fof ko haa o arta hakkunde makko e Allah, o moƴƴina hakkunde makko e Allah. So en moƴƴinii hakkunde men e Allah, Allah kam moƴƴinanii en hakkunde men e makko e nder ko moƴƴinten hakkunde men e makko. Allah moƴƴinanii en hakkunde men e makko. E nder noon omo waɗi ɗum e nder ko eɗen ndaroo, eɗen moƴƴina hakkunde men e makko. Caggal ɗum o moƴƴanii en ne kadi, iwde e makko tan faye e meɗen, hay so tawii enen en moƴƴinanaani mo ko iwata e men faye e makko. Tawde noon ko noon, njoɓiren mo moƴƴinde ko iwata e men faye e makko, njoɓen, maanaam njettiren mo ne kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en ngollu ko, e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en ngoppu ko, mbele eɗen kawra e makko, eɗen kawridine e moƴƴere makko. Ndi eɗen paami ken haqqillaaji mehi, eɗen nganndi, eɗen paami, luttine kay ken haqqillaaji mehi. Aɗa anndi nde ngiwataa cuuɗi men, ko jalo ma tan ngoppuɗaa. A anndaa so wonaa remde gawri e huurnaade gese e peende waare leɗɗe, ngartiraa galle e ɓakke, ɗum ngannduɗaa. Kono noon nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde wonnoo Allah famɗinaani en, nde ennoo Allah famɗinaani en, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, ndaar tan, ndaar tan to ngiwɗaa, ndaar tan nde ladde no wayi, ndaar tan no toon wayi woɗɗondirde e oo ɗoo nokku. Kono nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, teddinir ma ittude ma toon. Allah jarama, jarama Ceerno Mouhamadoul Mansour Bara Mbour Sinthiala. E yewtere nde ngannduɗon ko waɗde fayida nde waɗde, banndiraaɓe ngannduɗaa ɗum wonno ko to leydi France. Ɗum noon eɗen nganndi on ngannduɗaa Ceerno Mouhamadoul Mansour Bara Mbour alaa ɗo yahani e leyɗeele ngam haa jooni tigi yettinde konngol Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ɗum woni nafoore banndiraaɓe julɓe gila e nguurndam makko haa jooni tigi e gila e nootugol makko toon to Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Ɗum noon mbiya nde Allah yurmoto mo, yaafo mo, yurmoto mo e denndaangal maayɓe julɓe kala, kamɓe e denndaangal banndiraaɓe maayɓe julɓe fof e tawɓe ɓe tawi. Ɓe kolla noon no ɓii Aadama wayi fof, ene bakkatuuji mum mbayi, ene jamburaagal mum wayi, ene mawnikinaare mum mbayi, ene boofi mum mbayi. Haa tawa neɗɗo sikkata ko o hay gooto waawaa danndude ɗum. Laawol ngol ɓe male. Ɓe kolla noon no ɓii Aadama wayi fof, ene bakkatuuji mum mbayi, ene jamburaagal mum wayi, ene mawnikinaare mum mbayi, ene boofi mum mbayi. Haa tawa neɗɗo sikkata ko o hay gooto waawaa danndude ɗum. Oon sahaa Eɗen jogii mawɗo, on mawɗo haaletaake. Mawɗo o noon neli Alif, wi yo Alif yah, yettinoya nelal ngal, nawana ɗum maccuɗo o. Ɓe yehi mbale ina danda maccuɗo o, Alif tan yo yah, defo dandude ɓii Aadama fof, yettinoya nelal ngal, defo dandude ɓii Aadama fof e defaare mum. Alif ina jogii innde to majje. To haadara majje, Alif ina jogii toon innde, ina jogii ɗo joftinte, Alif o wiya yo yah, defo ɗum. Alif wi Aadama o, mbi ɓe mi wiya mi defoyo ɗum. O wi, "Aa," ɓe mbi, "Aa." O wi, "Min tan gooto mi waawaa. Mi waawaa, kono mi yehi. Kanko mo njiimi o, min tan gooto mi waawaa defaade, mi waawaa rondaade mo. So on mbaawi, yo won musidɗam, yo won harfu goɗɗo, moɗon mbadda e amin kinna ɗiɗo. So min njehii, min ƴeewa nawde mo, min ƴeewa defaade mo daɗa." Ɓe mbiya, "Waɗi noon, ƴeewa karfeejo kala mo njiɗɗa, ɗoftu ma njaadon, mballondiroyon." O wi, "Ɗum dey, min ɓe koolimi heen tan, ko siini sitri, siin cuurugol, sabu kanko mo njiimi o, ko ma tawa tan o suura, no o suure tan nde waawa daɗoyde. Kono so tawii ko bittondiral woni e kabaaru makko, o daɗataa. Ɗum noon, ma siin tawde kañum defi suurgol, yo ar min njaada. So min njaadii, ma taw ma min mbaaw danndude mo fii e tiinaare siin." Siin nodda haalana ɗum, siin wiima taw wonaa kanko o ɓii Aadama o, ɓe mbiya, "Aa." O wi, "Min tan makko min njonata, min mbaawata." Ɓe mbi, "En mbaawata?" Ɓe mbiya, "Aa." Ɓe mbi, "Yo mi ƴeew, mo ina yonna, mo ina waawa ɗoftude on, njaadon onon tato, ngaddoyon." O wi, "Min de, yo kanko no o heewde goopi ni, omo yaha tan, omo arta, o waɗa goopi, omo waɗa goopi. Ko cikkumi waawata yaade amen, nde min ngaynana mo tan ko ta u tawbati, ta tuubuya, taw ɗo fergiti o woni fof o ummitto, taw ɗo waɗi bakkaat fof tan o tuubat, o ɓoccito, taw tan ɗo waɗi bakkaat ɗon, ɗon tan o tuubat, o ɓoccito. Ina waawi ma taw kam hankadi wasa nanngeede, tawde tuubuya o ko ɓennitaaɗo." Ɓe kaalan ta u tawbati ya yaade maɓɓe. Taari ɓe kaalan ɗum haa gasi. On wi, mino wonaa ɓii Aadama, min nganndi, o wiya ko on tigi, o wi alaa, minen tan min njonata. Laati min goɗɗo koy. O wi, eey, o wi, eey, mi anen ƴeewa hol goɗɗo mo kooliɗa. O wi, o, hay huunde mo hoolaaki tan so wonaa gayni. Gayni gufraan, yaafuya. Gayni mo ngannduɗaa kañum defi yaafuya, yaafoo mo tan, ko jaafa, o wona jaafaaɗo. On de so tawii arii yaade amen, tawde on kam ko yaafuya jogii. Naata no min ngaynanoo. Ene beewal, ene bee gayni ɓe kaalan ɗum. O wi ɓii Aadama oya? O wi, "Aha." O wi, "Minen tan min njonata dey, haa jooni de ma ɓeyduno min goɗɗo." O wi, "Annene ƴeew, ko kolda." O wi, "Ngaddane min faa'ul falaahi, faa malal." On kam tawa kam ko malaaɗo, sono a faami tan tawa ko malaaɗo, on kam tawa ko ala sono male. On njaada muɗum, tawa on no waawa defaade malal ngal. Ɓe ndewi ɓe ngaddo fa, on yaari. Eywa, on ni ɓe kaalan ɗum haa gasi. O wi minen tan min njonata koye min mbaawata. Yo o ko tiɗɗo hoore kabaaru muɗum ko jonkanaaɗo. Min mbaawata. Yo onon min poɗɗon ni fof. Wonaa alifun niyaabati, wonaa siinu sitri, wonaa taa'u tawbati, wonaa gaynu gufraani, wonaa faa'ul falaahi. Onon nde fof on alaa ko ngaynanta mo. Ɓe mbi min ngaynata. Ɓe mbi ƴeewee mo, ƴeewee mo oɗon Baabam, ƴeewn goɗɗo. Oon wiyi, ngaddanee min Tarraa'ur Rahmati. E hay huunde waawnaa ɗum so wonaa yurmeende Allah. Tarraa'ur Rahmati tan ko on noon, kañum kam won ba, kañum Allah so fawi yurmeede on ba, ɗo yurmotto, so ngaddi on tan, on tan gaynantamo ko. Ɓe ngaddi Raa'ur Rahmati, ɓe kaalani on, on wi, "Aha, min nderam, mbiɗa anndi kanko e ko wonaa kanko fof mbiɗa waawani." So woni alaa ko tedda tan, mbimi nderu Allah ɓuri huunde fof. Min nde alaa ko min, ɗum mbiɗa waawani. Ɗum woni astagfirullah. Ɗum woni astagfirullah. Ndar tan ngol konngol gootol ko defi. Ndaare tan ngol ɗo konngol gootol ko defi. Ko heddi ko fof noon ko gannde. Mi haalanii on gannde astagfiru. Mi haalanaani on Allah. Mi haalanaani on ko heddi. Nde fof noon toon woni. E wirdu kay, mata so neɗɗo nanngi ɗum ko malaaɗo. Nanngi mo male ɗon koy. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah dannata mo daɗaani, mo Allah danndi on daɗi. Hay gooto waawaa nanngude mo Allah danndi. Mbiɗa anndi mo Allah ɓocciti on daɗi. Mbiɗa anndi mo Allah nanngi ɓoccitoowo ɗum alaa. Mbiɗa anndi ɗum koy. Ɗum waɗi min hulata maana man wa'ada wa aw baraka. So neɗɗo juuriima, so mo juuriima, mi hulata ɗum. La akhafu man ra'ada wala man baraka. Mi hulata moƴƴo, mi hulata juurɗo. Inchallah, inchallah, inchallah. So tawii neɗɗo yiɗi jeyde Allah, wonta yii huunde ko wonaa Allah. So neɗɗo meeɗi yiɗde Allah, wonta dañi kono yiɗe, kono dañe batanɗe, kono yiɗe ɗum. So neɗɗo meeɗi yiɗde Allah, wonta dañi kono jogii batanɗe ko ina yiɗe, haa hankadi ina jogii ɗum yiɗde Allah. So neɗɗo yiɗi Allah, wonta yiɗe ko wonaa Allah. So neɗɗo huli Allah, wonta hule ko wonaa Allah. So neɗɗo dañi Allah, wonta dartu ko wonaa Allah. So neɗɗo wondiniima Allah, wonta hul mo wonaa Allah. Wondiniima Allah, wonta hul mo wonaa Allah. So wiima Allah woniri goonga, no ko wonaa Allah woniri fenaande, wonta jaɓ, wonta jaɓ ko wonaa Allah ina hulɓina ɗum, ko ina hulɓina ɗum haa itta ɗum e Allah. Tawi neɗɗo ina hulɓina haa itta e Allah, ko suwata o anndu Allah. Neɗɗo anndu Allah wonta itte Allah. Neɗɗo wonta hulɓina ɗum haa itta ɗum e Allah. Jaraani, jaraani. Konde o ina hulɓinma, kam o ina huli. Balɗe kulol. Haa gasi. On wiyene gudina subaka. Hula aɗa hula. Wona mata ka majjuɗo. Ay tagɗo kulol waɗanima on. Waɗanma on hul on. Tagɗo kulol waɗanima heen kulol, waɗanma kulol hul on. Onon fof ko on hulɓe. Sabu onon fof ko on mallaaɓe. Ni foti. Ma mallaaji tan. Onon fof ko on mallaaɓe. Gooto meɗen fof ko mallaaɓe. Mallaaji noon ɗon tan wonata. Hay gooto alaa heen laawol. Ngel ko ngel Allah heddori. Gootel ngel Allah heddori. Ngel gootel, aduna o fof renndi alaa ko waawi ngel gootel. Gootel ngel Allah heddori. Neɗɗo gooto mo Allah heddori yo taw ko gooto. Aduna o fof renndi alaa ko waawi on neɗɗo gooto. Hay huunde alaa ko aduna o waawi on. Hay huunde. Hay huunde ko ɗaanam ɗum, hay huunde alaa ko Allah, ko wonaa Allah alaa ko waawi Allah. Hay batte. Hay tagore nde pattere ni e neɗɗo gooto mo Allah acci. Kamɓe fof so min mbiyi alaa ko ɓe mbaawi e makko hay huunde. Hay batte alaa ko ɓe mbaawi e makko. Min annda mo hoto tawi min ni. Mi yiɗi Allah, mi yiɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mi yiɗi Allah, mi yiɗi Nelaaɗo Allah. Mi yiɗi en janngo Alqur'aana. Mi yiɗi en janngo diine Lislaam. Mi yiɗi ko sunna Nelaaɗo Allah, mi yiɗi en ñemtin sahaabaaɓe. Ko ɗum mbiimi. No diine Allah woori mo hanki e hanki. Ko ɗon gootel, aduna o fof so renndi alaa ko waawi ngel gootel. Gootel ngel Allah heddori, neɗɗo gooto mo Allah heddori yo taw ko gooto. Aduna o fof so renndi alaa ko waawi on neɗɗo gooto. Hay huunde alaa ko aduna o waawi on. Hay huunde. Hay huunde ko ɗaanam ɗum, hay huunde alaa ko Allah, ko wonaa Allah alaa ko waawi Allah. Hay batte. Hay tagoore nde battore ni e neɗɗo gooto mo Allah acci. Kamɓe fof so min mbiya alaa ko en mbaawi makko hay huunde. Hay batte alaa ko en mbaawi makko. Min wiɗan tago fof so tawi min ni. Mi yiɗi Allah, mi yiɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mi yiɗi Allah, mi yiɗi Nelaaɗo Allah. Mi yiɗi en janngo Alqur'aana. Mi yiɗi en janngo diine Lislaam. Mi yiɗi ko sunna Nelaaɗo Allah, mi yiɗi en ñemtin sahaabaaɓe. Ko ɗum mbiimi. No diine Allah woori mo hanki e hanki. Ko noon diine Allah sellirta. No diine Allah woori mo hanki e hanki. Noon diine Allah sellirta. Diine Allah feewtintaake. No hawri e aduna, ko aduna feewtinte no hawriri e diine Allah. Diine Allah feewtintaake. Feewtina haa no hawrira e aduna, yimɓe ndaña no peewiri aduna, ɗum wonaa goonga. Ko aduna feewtinte haa no hawrira e diine Allah, yimɓe ndaña no mbeliri e aduna. So ɗum waɗaani, hay si feewde, so ɗum waɗaani, hay si feewde. Kala peewnirɗo aduna ko jiidaa e diine Allah, peewnirɗaa mo ko firtugol mo. Peewnirɗo firtugol noon, koko firti. Peewnirɗo firtugol koko firti. Ɗum addanta taƴƴinde. Wiide ina naata e ɗum, ina yejjita Allah. Ɗum ko noon ɓe Ceerno Ahmada Tidiane. Awa gooto weltanima ɗum. Min ngoni e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen ñemtina Nelaaɗo Allah, miɗen ñemtina sahaaba, miɗen ñemtina Alqur'aana. Miɗen ngoni e ɗum, min mbaylataako e ɗum. Abadan la abadi. Min mbaylataako. Tagoore nde fof wayi ɗum, min ngondat. Sabu tagoore nde tagaani min. Minen ko Allah min ndewa. Ɗum no wattani. No wattani. Min mbiyaani min njogo wondiiɓe. Min ngonda e ɗum, so tawi wondiiɓe amin njaɓi wondude amin. Minen min njogo min tan gooto, koye, gooto fof koye hoore mum. Wondiiɗo ko so tawi waawi jaɓde ɗum, so tawi waawaani kadi, ma so waawi suusde weeli, min komi ko ɗum ɗo mon, neɗɗo waawi wonde mi yaha. Min ɗam, kono noon min kam miɗo wonde Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wa sallam. Kadi min kam. Inchallahu taala. Min tina ko ɗum woni battane. Min ndaɗo kaalani ko min ɗum kam kañum woni battane. Kaalani ko kam kañum woni battane. Min ndaɗani ɗo kaalani. Kono ko kaalani ko kay ko ɗum woni battane. Ɗum kam, alaa rawni an fil aduna ko ɗum tan woni battane. Ɗum ma Allah heddo. Ma Alqur'aana feeñ. Ma goonga feeñi dow fenaande. Ma diine Allah won laaɓɗo. Keefeeru ma firto. Wonde ma faasigaagal firto, ma Alqur'aana jannde ma ko wonaa Alqur'aana ni. Ma diine Allah dara ma ko wonaa diine Allah fof firto. Ɗum ko ɗum tan kaali, wonda min ɗo kaaɗami ko ɗum tan ko ɗum woni battane. Ɗum tan ɗum ko ɗum woni battane. Ɗum ɗum netti ko ɗum woni battane. Baɗɗo ɗum ko ɗum woni battane.